assalamu alaikum warahmatullahi Bakar Sal ngendi yanki witti yanki haali yanki rutti kadi woni yimi yanki pelludo felli feri laaɓi laaɓtuɗi so gonga so tawi yimɓe ɓe paltinoma e maayo majjere hande dañi ko to lumbi a huɓɓi foore nde alda e oyre a wutti foore ha waɗi oyre yewtere nde waɗi fayit mi kettim mi wonno hanki mi tinani ɗum ni ko joni ɓade ɓastatiji maren kettim sirmi ɗum keɗimi kadi paami machallah yo Allah nurɗin gandal ngal titode nde yewtere nde haala ka señi wonde needi feeƴi ni tawna ande ko kalata ko Allah laaba ɗum kadi aɗa humpiti ɗum wawi haalde ko gando weli heɗade kadi ko gando kadi famim kadi yimɓe kadi paami adi ne selli machallah yo Allah nurɗin gandal ngal a humni aado de hakkunde ma e leñol ngol a darinima fodde ma yidde ma e mbawka ma e leñol ngol nde tawno wonde gendiyanke wona wadde wutteji ɗin walla laafaji ɗi tan ala ɗum kadi sinka tan woni gendiyanke ko kumno aadi hakkunde mum e leñol ngol hay sinno tawi leñol ngel suwattinde ɗum wasa ƴowde ko leñol ngol suwattinde ɗum ko ene waɗa ko foti wadde ko ene timmine e yidde famde yo leñol ngol yo faamoy ɗum heddi ke holko leñol ngol jogor waɗandema holno leñol ngol jogoy faamoydema e holno leñol ngol jogor naftoradema holno jogoɗa naftorade leñol ngol an kono leñol ngol kay fuɗɗima naftoradema par ce que kalata ɗo ko ne regi ne selli fa lillahi alhamdu yo Allah nurɗin gandal ngal yo Allah sellini sembini kadi courage et bonne continuation juuɗe ɗum faut pas baisser les bras